ndiri yitta jawmira subhanahu wa ta'ala mo hawri en hande bo asawe jumada al-ula dum mari nyalde sappo e jitati hijra annabi jo sallallahu alayhi wa sallam dum mari hitande ujunere e temere nay e chapande nay e jeego ko waji dede be lewru nasara jena yabo dum mari nyalde no gas e go'o miladiya dum mari hitande ujune didi e no gas e nay ñon hande amadis amin temere e chapande joyi e joyi nder deftira min alfikum yassar min ɗon bo nder kitabul nika keña min fuɗɗi min nasti ha adabul khidbati fil islam nediji ɗaɓɓutugo debbo ha islam ko ma no debbo ma ɗaɓɓititta gorko ma ko nder islam aran manni min laarino husnul ikhtiyari woɗugo wato goɗɗo sufta gorko ma anda ko o ɓangata ngam o anda ko o dañata e nonnoon debbo man fuu anda mo o ɓangata nder man ni o wiyata suɓugo boɗɗum man ɗo ɗon nder marhala wato ɓuri importance wato étape on très important ha ngurdam wato teeriɗiraɓe gorko man suɓa debbo on salihiijo mo hawrata be maako ha ko nawata mo e nonnoon bo be ko gorko man yiɗi waɗugo e nonnoon bo ha dani debbo man kanko fuu o suɓa gorko salihiijo mo renantamo diina maako mo renantamo neɗɗaku maako e nonnoon bo mo andata hakkeji maako e nonnoon wodani walojo debbo man ɗo o vallita debbo man bo suɓugo gorko salihiijo mo vallititamo ha diina maako be gurdam maako hadise wari daga abdoullah ibnu amr o wi anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qal innama dunya mataun wa laysa min mata'i dunya shay'un afdalu min almar'ati saliha annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi andu duniya ɗo ɗum beltinari ɗum beltinari allah fu sifi duniya man ɗo ɓe beltinari amma seni beltinari man ɗo neɓata to annabijo wiyata amma wala beltinari goɗɗo heɓata ha duniya ɗo ɓuri goɗɗo heɓa debbo salihiijo ngam to a heɓi debbo salihiijo o vallitite nder tawhid ma be gundam ma pat na debbo on je wattama nder choc imposinama kujeji feere ko a wawata warta gorko man yaha nasta rikici nasta ñamandeji ko ma nasta guyka ngam ɗume o yiɗi humtango debbo maako haaji debbo man kanko kam waddunomo ko o mari haaji to yiɗi a wujji to yiɗi a zambi to yiɗi halal a heɓi kanko wala ko yaari mo kanko ka probléme maako pat o heɓa tan rooɓe salaf en salih ɗo ɓe laatino to gorko maɓɓe wurtan ɓeɗo wasa worɓe maɓɓe be viigo to a yahi to allah hokkima halal a wadda amma to a heɓay halal bo wartu en nuɗɗina ngam en wawan en muña welo duniya amma en wawata ko muñugo yiite lahira to amma hande kam naye debbo man wiyete no a heɓata pat lawol ngol a tokkirta a heɓa pat tokku tan to yiɗi a wujjan to yiɗi a zamban to a yiɗi a irtan habrire fuu wala ko yaalimo kam ka o heɓa tan nden bo ɓe limama nder marɓe imma ha fattude ko ma ha wuro ɗo on ko yiɗi nden to o wurti o dilli moftirde rooɓe to ɓangal to inderi limse maako ɓe wato ko mojo pat laara limse ko ɓorni ay ha moftirde rooɓe man ɗo pat wala mo ɓenni irin limse hajja wayne ɗo woni tan kaw kaw yiɗi nanugo nden amma be ceede ɗume be ceede haram to irin majum ɗo annabijo sallallahu alayhi wa sallam wiyata duniya ɗum beltinari amma wala beltinari goɗɗo heɓata ha duniya ɗo ɓura debbo salihiijo
Aisha kan ko bo jomirawo yardumo qalat qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam takhayyaru linutfikum fankihul akfa wa ankihu ilayhim Aisha biyata annabi sallallahu alayhi wa sallam bi subane ndiyamun mana an gorko to awarite o go debbo do subu debbo mu abangata gam debbo do dum gesama kala ko mojo paddo yidi to o sodi babal o remata do o do yidi nokkure man do wona fertile dede no to o awi awre mako fudata woda den to bendi bo production man duda mara barka amma wala mo yelatani hande do do wara be hollina mo nda babal ma pindiwal hectare ji on foti o wada ngesa ha ton ton kanko bo yodo na ingénieur agronome wara testa leddi man do ulara noy leddi do kam to mo wada ngesa ha do kam hokkanna ingénieur to wari lari hollin mo kai leddi do kam wati ko a awi ha do ma awri man do vodata production man do bo dudata o sodata to banyon kadi annabi do bo biata to awari a bangan debbo do subtu debbo on wato mo to a awi der mako do ko wurtata der mako man do maran barka do bo diga hadda biya sari mabbe ayyata kanjum wadi be dotten biata ma andu ko a bangata ngama anda ko adanyata to annabi juma bi suban wato ndiyamma debbo salihijo den bo fankihul akfa'a to awari te godo bo a banga debbo on je yaadi be ma je buray ma sembe an ka debruyar ko e dabbutu bingel debruyar banama do kam on habdan ngam ko be nyamata ha sare mabbe man do an man fu irin man a nyamata do kam on narran amma to aya bangi mu kanko rang social ma ko buri jema to do ko narrata ngam dede ko o nyaman no be hokkan no ha sare mabbe na irin man a hokkata mu dede limse o bornan no ha sare mabbe na irin man a hokkata mu to do jone man jutata amma to aya bangi dede ma to do ko a waddani mu pat o yettete o yetta Allah bo amma to aya bangi mo buri makam to do kam sakiti pat on sendiran tan ngam ko a waddi pat kanko o larata dum ba hunde an aya habda ne ko ma bako a heba hunde man a waddina mo masende a hauri be nyamande ta on a waddani mo to a waddi se waro kritika to bo ben ne ma mettan a waddi go a waddi didi a waddi tati sakiti pat no a warta a biyan on sendira tan ko ma kanko man o biyaru dillan den wa anki hu ilayhi den bon ba on tena her mabbe mana an to awari bango do alara debbo mo yadi be ma mo andi rang social mon do yadi be mako a bangamo en non boto a dabbitan bo kuma to a tenan to on tenan bo on tenana be kambe man do to kanjum won to a bangan na kala mo a jokki pat on a bangata dalila mo djumon mo dibbe rentini worbe te ugo irin robeji ko watta modi be fere limti noneji sappo e jeego modi be fere bo limti beddi der mabbe man do noneji be yotti no gas e go kam men futata larugo amande go wakati attata ne limta be patse ne limtan fere der mabbe o biata islam kam solani kala teri dirawo pat to awari bangugo do a banga debbo salihijo den islam ma wangini sifaji mako wangan wangini den non bo darajaji mako den bo islam sulani amin do te ugo irin be do do debbo rewbe salihi en a banga mo to a bangi mo bernde ma de itan be mako a heban de ende be mako kanko fu heban de ende be ma kala ko a waddani mo pat wato o hollinte lalle a habdi fakat a habdi ina non bo o jodan o yettama fakat fere hollina makai wallahi diga kon bangi wallahi o medai walugo velo ina non bo ado humtana mo hajeji mako dede sembe ma gabo do lara no robe fere wondi be worbeji mabbe
kanko kam alhamdulillah ko ko o nyama taman do velay bo amma bo medai walugo velo kam alhamdulillah der bo kala nda o juli pat o torante alla vallite der ku der sana'aji ma kuma der kudi ma ban ma modi be fere ma do biya debbo on pa mo julata o timmina julde mako o toranay gorko mako khairuji duniya be lakira fa Allah jabata ma julde mako an kam kala nde a juli pa a torinta ko gorko ma gam do a debbo wadinta gorko mako do Allah do jaba gam dumi adon halles mako deni a do torana mo khairuji jamirawo mabbitanan mo khairuji man do gam dumi hollin ason deni a do torina mo khairuji kam ase holli o to nyaima dam gorko do kankon woni do debbo man deni mo woni les mako torani mo khairu to Allah bo jaban dam ko wadi holli gorko man ase to nyatamo kan do torani ma khairu amma to na do to nyamo kam imma o torana ma sharru ko mo torinta ma ko dume to dalila ma jono biata goddo to wari bango do manga debbo salihijo debbo man fu banga gorko salihijo en non abul aswad dauli wa biya tabikoy mako wa awwalu ihsani ilaykum takhayyiri lima jaddat al-a'ra ibadin afafiha wa qala lahum laqad ahsantu ilaykum sigaran wa kibaran wa qabla an tulidu abul aswad ad-dauli wa biya tabikoy mako wallahi mi wato mi wonani on mi wonani on ngam ko wadi mi subani mon dadamun mi subani mon wato ha on wurtata mon don gam to on wurti ngurndam mon mara boté den bo mi wonani mon diga on famarbe ha on mauni kai bako on danya bako on danya mami kam mi wonani on fa qala awladuhu lahu sabbi kuma ko biata mo wa kayfa ahsanta ilayna qabla an nulida e noyno a wonani amin bako min danye bo qala so biata ikhtartu lakum min al ummahati ma la tasubuna biha ay mi subani mon dada on wato je on hudata ke be mako on filata ke be mako gabbi ko fere kam atawon jotta be do huda be amma mo janya ni be kudi man do dada mabbe gam ko wadi dada mabbe man do rabbay be rabbugo irin je islama dada mabbe man do rufi darajaji mabbe dada man do wala haliji boddum kanji wadi be felata bikkoji man do ha ma warti yo ko o do mari bikkoi robe goddo sappinta ko mo tepata tegal ya banga bikkoi mako ngam ko wadi hali debbo man do vodai be do andi hali dada man do vodai den be andi hada biya bo burna fu bikkoi robo buri nanan go dada to ayidi nane ma a banga debbo den bo anarra be debbo man do tegal mo neba to do a banga bingel on wa bingel dottijo mo on dottijo mo mari parole ha sari mako to o didi dollo wala mo dabbata o do mari wato o do mari power do robe mako o do mari power do bikkoy mako ko o vi man do dum banni on debbo mako bure mo sembe en non bo ayi ata debbo mako ha ya si mere mere sakonta ma bikkoy mako ayi ata be ha ya si mere mere to irbe do a bangata ngam ko wadi to baba man don kam wane dada man ya ista bingel man turtina ma hasari amma to aya bangi bingel debbo on mo dada man buri baba man sembe sai ko dada man fi hasari man to tegal man ne bata dab isi misal man ka unde petel wada un dada man tefata ko mo itin go tegal man do baso yama yo tefa wonnugo fahin sai to bingel man wurti sudu ma ko to warti sare be warta nawlirabe fahin sakitu go bat bingel debbo wara wasmita no bi ay sinanga man mamin kam gurtata no sudu gorko am an on ye wadi mi wurti sudu gorko am jotta fon da ko a wari adu wada mi hadu ngam to debbo medi bangugo to medi bangugo o warti sare mabbe onanta beldum to dugo sare mabbe fahin onanta beldum to de sare mabbe to dalila ma jumon o viata mi wonani on ngam dume mi subani mon dada on wato je on hudata ke be mako den bo islama titini amin hollini amin sappani amin fondation no en watta no en disata fondation ji sare amin mara sembe bikko amin bo mara barka der robe o biata en renta o biata arandejo man ili iyaka wal annana
orentanima bangugo debbo on annana mon annana wa hiya almutadaribatu allati takthuru ash-shaqwa wal anin wa huwa sawtu al-alam debbo on mo kondey pat oro sinka nde awarti pat wodi ko nawatamo altine to awarti hore ma kon dun nawa salasatu awarti bule ma ko warti alarbatu awarti pabboje ma ko warti alhamisatu awari aladama ko wari no awata be wororo na inni kam to ado yidi mon aya waddina mo nawli ko kun dey pat kanko kam nde awari pat kanko wodi ko nawatamo awarta yende ko hande ka ko awarti ba wasiri to osinkanema to on wari walugo ngam on bara ma jokko so be ka ande wolle sirdu ma ko nawa pat ngam dume on bara ma jokki diga haton ma berne ma metti diga haton berne ma metti to irin oro do be bi be rentini ma tata bangu irin oro do ngam irin robe fere do na taw taw kam to pewol wadi problem to gullum wadi problem kon de pat un problem on tan kon de un problem on to a habdi man on ha lewru a wada 330 ko 329 to do wona yi gorko fere kam wawata mun go banniro atawa wato o jamo ma wala ko hebata sakunta to alada ma ko wari do man do fani ado andi nani ma wala ko hebata to irin o do annana islam bi tata banga irin do irin robe banniro gida go ma ko bo biata wa iyyaka wal mannana rentu bangugo mannana wa hiya allati tamunnu ala zawjiha bi izhari ni'ami alayhi fataqul ana amiltu ana waqaftu bi jiwarika ubi debbon je wato debbon wato je wajata gorko mako gorko mannana ka dunno mari yakeji mako do yaha hande ka Allah jarribi mo imma bi ittima ku gan imma hunde man lori bawo hama yende fere gorko man ko o nyamnata be ma wala debbo man habdi der economy ji mako o wurtini so o sefni den a tawan to wari defugo man do be anniya ha ko man do watta ko manda mata ni ka to gorko warti to waddani gorko man damdu gorko to esi longere wati ha ko biya kai amma ha ko wande bo manda matai debbo man biya ndam a warti ma hebi nyamdu manna wakati ado wurta do dadno a ci je se fene man na a wurti ado a yabi lawol ma adilli ko ko a acci ni amin min don der cede a dashi am be economy am mi sefni dan do taba wara biya manda ma to accu kadi to hebi nyamu to hebi ta nyamu to irdo kanjo wadi burna fu annabi sallallahu alaihi wasallam biata burna fu robe nassata wato yite do ngam dume ngam be do hufrana worbe mabbe a tawana banga debbo dubi sappo no gas chapanɗe tati chapanɗe nayi tum an sifnata ko da on wada no problem bo a tawan gorko wajata debbo mako min nyamnata ma min watta kaza ko ngam worɓe fere bo do wada amma debbo to hosi sare ko da jibbalɗe ɗiɗi to kanko on sefni to tata problem wada on an to problem wadi on ka fature pat nan kanko on sefnata kanko nyamnata sare kanko watta ko ɗume nda maran tire wadi balɗe ɗo wala juste a wadi kanko winditi ɓikkoy kanko sodani ɓe kayeji pat wala ko a waɗi julde ma waɗi haɗo a holtanai ɓikkoy kanko on habdi haɗo o a andama no o habdiri o holtani ɓikkoy nde jotta bo a wara wiya a telɓan ɓikkoy a telɓata ɓikkoy mako nane maddi gay yende debbo hosi koman sari kam to an baba sari ka a ɓuyi tan kanjum waɗi a habda a wona dottijo ha sari ma no a wonata dottijo ha sari ma kala ko manki ha sari ma pat an on waddata tata jaɓu way debbo dinga way vallutugo ma sefene wallahi ɗo kam ɗo kam o dominete ha warta yo yende ɓinguel mon debbo to mawni himɓe ma to wari ɗaɓɓutugo ɓinguel man ɗo an ka a wala volde de kanko on marata volde sem o yiɗi on ɓinguel ma ko ɓangata sem o yiɗi mo o yiɗa kam a ɗo kam a fota a wadda goɗɗo a wiya oɗo miɗo yiɗi oɗo o miɗo yiya ɓinguel amin to ɓangi bana oɗo kam jonde mabɓe velan o wiyan aa kanko bo o yerday kanko kam to ko gam a tawan worɓe feere kamɓe bo ɓe acci responsabilité sari pat ha roɓe warti kanko kam nde o andi debbo man ɗo mari sana'a si kenan
to beti ne o yiwa hunde mako o wurta midi o warta o nyama kiki do warta o nyama den ma wakati fere ma to wodi fatude fere o yata ma debbo man o jama ta cede taxi fu debbo man itta hurka hukamo yota oro do volwa na sare mako volwa ta sare mako o wala parole kam debbo man do tamari parole ngam kan kon patron sare man tan ko watta ko dume jum pat o acci debbo man do ta watta ko dume to irindo wallahi an kam toniya accini debbon do yada be sare kam to do kan ka timmi tan baba sare fere o do mar bingel mako budurwa warti worbe do wara bingel debbo man do da bingel debbo on garni do boddo ko nde pat to warti ni ko bawo mangreba ko bawo isa o waro tawa bingel man do dardi be gorko to amma to wari wurtugo fajiri do dala se feno attata amma mo kiki de to warti ando wakati fere o warta tawa gertode gulade wakati fere liddi guladi wakati fere makusel on wakati fere kilisiji do warata o heba ndo o wurti o nasti barta ngo kam o don sirko o wayan o heba ko o nyamata sey ndo go tawiyo kai ngewta bingel mako yewtata be worbe do ba dudi jotta kam so wati doka hasari mako beta to daga hande o metata o gida o meta fanta yugo bingel mako do yewtata be ayas dar man biya ta wori tikenan yende arandere o wurti wonde mako yo tari yo tari yo warti wala ko fami gertode wala ko sel wala yende jela bre fo wurti yo tari yo tari wala ko fami so jamata debbo min kam noy sare do balde do mi famata beta ah mo wurtan no ya dabbita manon a hadi mo wurtugo sina enen paden joda en rena daga sai a wurta ya dabbita kadi ke beta to atonde banni kadi ta ko hokki mo fo ber kadi o yawo yotti dabbe wurbe man jota o rodo dum dottido o do jogi sare mako way se bingel ma debbo on yaata yawti dabbe bikko be wurbe den ko wurbe man hokki mo do kanjon o warata o nyamna ma be man hasari digato man kana warti budare man kam budare man de go burima ngam jotta debbo dadama be ka futa wurina be ma ngam o burima sembe e banni be ko ma fa futa wurwana be a futa wurwana be e ni kam a hokki mo fever ya go jena on kam a hokki mo fever ya go jena deni ha a bijo taka a yerdi o dinga yawtudugo be worbe ni ga sai a yerdi o warta be redu fu ni ga inda to o warti be redu asare maka ko biata a biya a holan ko telban ah an on hokki mo lawol sikenan jotta ka sai amunya to dalila majmuno biata tata a banga moy mannana debbo on mo wajata gorko mako ngam wato wodi ko watta hasari man den no biata wabta it anil hannana o biata adaita bo al hannana allati tahinnu ila ghairi zawjiha aw walidiha min zawjin akhar debbo on mo kanko bo mangtata worbe fere kuma mangtata bikkoy himbe fere o do mari gorko mako amma kanko go gorko man watta do par kanko wala ko yadi mo fa o yiyata dum bahunde o yiyata dum bahunde ma kanko kam ni kam kanko kam de go ya fatude o do warta don kananga mo halawon so yalta sare fere foto tirabo wakati man do nyamdu bendi be do nyama den irin nyamdu boko o wayri de go ha sudu mako o yada kuyer go kuyer didi ngi ka amma ha ko fere ka se fatude noy ngal haba min kam ko mi wari irin ha ko banni do ka wadan 2 ans jotta wallahi ay onan kam don na beldum wallahi allah wor onan kam do ayni mon non min kam jiam do kam kai ndika maido ma do mako ndika maido ma do mako min irin ha ko do ka se fatude ay nyamata amma sare irin ha ko do kai do kam andani ka yito saruna non yerbi ni amma gorko am kam kai wala budare ma bana mako o ti o laka gorko mako hato o timmina o labbina tal hato ka o sudditi gorko mako asiri na go sudditi mo asiri tan gam dume o wari o hebi irin nyam donje o wari ha sudu mako sikenan sikita ka se o fudda dume so fudda wato kudugo gorko mako koma debbo on mo meeti ugo wurti an ba wari a bangi mo de go foto tirabo gorko mako arandejo do maddu dalila on an bo debbo yaron awari a bangi mo
nane kam kitchen mako frigo mako do heewi liddi do ma carton carton on kusel do ma naggam be hirsintamo kala ko dum ejum pat don hawri ha kitchen mako to anasti den hande ka wari o bangi man bo debruyar on de ker abirata waddi namo kilo gotel ta waddi kilo gotel to asakine fi ayya worbe don lahira ha worbe don lahira Allah min nane ni wallahi Allah min meeday waddinam kilo gotel se hande Allah sina ho diro ko wata mi banga oro sina ho diro ko waddi ko waddata mi hasare ma wato kan don mamud ndotien fere conseil da ko via kai de bon mo sera ma ko gorko ma ko mai kan patata bangumo ma sakko dama to gorko ma bi dalila no kam tata bangumo ngam kala ko a wadi pat wala rata badato a wadi hunde ma ngam data ko a wadi badata ko don numta gorko ma ko arandejo don ko wadi nanomo tan jodi ma do tien diata ma dikka abanga debbo serado do abanga debbo mo gorko ma ko mañ to gorko man be dalila no on mañ ka abangi mo kam an ka yari boni tan dan ko a waddi fado larata ko bakunde ma amma mo gorko ma ko seri mo ndego be hato ma be pido wurti tum o don no yara bonon abangi mo ka do ko narran amma mo gorko ma ko mañ den no mari dalila kam do ko narrata ko a waddi fado larata dum bakunde ko ma warta do manta bikkoy ji himbe fere o atta bikkoy ma ko do huda bikkoy ma ko nde ko bikko mako don timmini jangirde heba ku galdo habda tumo hudanbe tumo wadanbe hunduko ya lare bikko wayne nda be yari dada mabbe makka de nibani baba mabbe be do wadina baba mabbe kaza kaza amma non ko do jodi on wala birnde bani o en sita bikko man do ya wada dume ya fudda hallende tan imma be abe fuddan guyka imma hunde fere ngam dume dada man wati wato billibe dada man wadinta be du'a larata ko yo a hande do pa wodi derken fere devi lawol seli lawol yey nas der cercle ji fere den wato dada man kanko wala ko yali mo pa kanko kanko to yidi bikko e mako wadina mo to yidi je nguika to yidi biabe fasa be wadina mo to yidi be nasta cercle man wala ko yali mo kanko ni be biya kanko fi bikko e mako wadina mo den ya ya atawa bikko je o mangtata yende gon sai nana bikko man be nangi be ase wodi ko be wadanno cede be madina no do pat ase kambe kam be do andiro do resources majum be do andi habi bada cede mabbe imma be don no wasa kabrije imma wodi kambe kam group mabbe je gang mabbe habi ata be opera imma wodi ko be watta kanko bo watu yigo banni yigo be do wona na watu saro en mabbe do kanko bo watu so yela bikko mako fu wadana mo banni a a to ayi wodi ko bikko fere wadinta saro en mabbe do beddu tornu watu torungo bikko ma Allah Allah bo ballita be kambe bo der ko be tefata amma awar abilla be tuma do hosna be example be gorgirabe mabbe den gorgirabe mabbe man do a anda kambe do dum be woni lawol to be woni anni ado yidi a heba tan to do dada man don yerbata bikkoy mako ya fudda nguika ya fudda zambugo ngam dume kambe fujota kambe be yidi senugo dada mabbe dada mabbe do billa be be yidi jotaka senugo dada mabbe ha be wurta yota kande problem ji mabbe no be watta kambe waati be nanga lawol fere jotaka to dalila majum hannana duka adaitamu dano biata wahdhar min alhaddaqa arenta bo watu haddaqa wa hiya allati tadalu ila kulli shay'in bihaddaitiha bihaddataiha bi ainiha turiduhu li nafsiha wa hiya allati tusammiha alawam sahibatul aini alfariga alhaddaqa kanko debbo man mo kanko bo kala ko gorko mako watta pat gite mako don doman ko a warti wona don mani pila telephone ma gite mako don leppita telephone ma lara mo a jewnata to message on nasti telephone ma a mabita do janga o yi larugo mo yir bani ma message man do ko voice on a mabita don nana o wadda sai takka no pima ko asira ma don nana be mo a yuti don debbo on na ko moy ko appel on nasti telephone ma do wolwa o don takka no pima ko on nana be debbo on a yuta dan ko be moy watu ko awatta par gite mako ni don hama to irin oro do be bi tata bangu irin oro do ngam debbo kam kala ko gorko ma watta be bi ma aina gorko ma on aina tama den debbo do bo o wala droit mabbutugo telephone mako lara be moy gorko mako yewti jita mo on yerbini gorko mako wonde do message do debbo wala droit man amma gorko debbo wala droit man amma gorko do mari droit mabbutugo telephone mako debbo mako wala be moy debbo mako yewtata mo yerbinta debbo mako message ngam dume الرجال قوامون على النساء
wato Allah wadi gorko do kanko woni dedebbo tun arraiyatihi enen pat en waynabe den Allah bo tammi jamgo amin dum gaynanteri amin a fedde bo woni lesma do dum amana on Allah hokkima dole on kala ko watta fasi anda amma na dole kala ko an awatta an gorko na dole on debbo ma anda gam darngal an gorko on Allah jamata ma hakke debbo ma amma Allah jamata ha debbo man hakke gorko mako to dalila majum debbo kam irin debbo wato je kala ko gorko mako wadi barka ko do yidi andugo ko gorko mako warti be saudu feru ma to gorko man yari lungu nasti sey yo mabbi tawlara dum on gorko mako warti be man to kala am be gorko mako warti be sey o mabbi tawlara dum on der majum e non bo gorko mako to warti itti sarla mako duti sarla mako bidi nasti do yi wase waro do fu yawlara wakati fere ma o ronan fu sedda sedda a wadda be cede ma o ronan fu sedda sedda wakati fere a hiritan wakati fere bo a hirititta to irin do do bi vita ta bangumo tankon al haddaqa deno bi vita wala lil bar lil barraqa ta ta bo abanga de bon al barraqa kankon wato wahiya allati takdi yawmaha amama al mira'ati kankon de bo mo timmin ta journée ma ko pat haye so darugar irin ma kon fa intafande fande man ha hukka fu kanko don yeso darugal o lara yeso mako ha to on buton wurti o pusa ha to on gasa wurti o laba ha to on domi o moitina a o wuja gando o fauna gando o diida gando o toppa gando kan kam wakkati mako pat ha yeso darugal tan kanju wadi Aisha en de fere jamata Abi Hurera yata an Abi Hurera do a wari anasti islam do bure pa dubi didi a wondi be annabi do bure dubi didi dubi tati amma a buri sahabon je nebi be mako do pat fillugo hadiseji a buri am min debbo mako fu fillugo hadiseji Abu Hurairah wiata ah to onon robe kam burna wakkati mon pat onon sala wakkati mon hayeso darugal min bo mido wondi be annabi jo wala ko sendirta mi be mako seto onasti sare mako non kadi mi hebata ko hadis ko buri jeba banni bo Allah waji debbo kanko kam debbo nayi debbo an gorko to awari yiwugo do yiwugo ma be bornugo ma pat ko senta ma 15 minutes 15 minutes ma duri amma debbo to nasti ba usudu petel man wadan 40 minutes to ko do yiwa on den bo to wari o jodi yeso ko a fois ma ko do to Allah ma hokki no monan ma kuje man do hawri nda urdi nda moy nda moto wa jodi yeso darugal ma ko do wallahi fasilama wadan 2 heures de temps hato kanjo wadi to avi debbo ma tasko en dillan fatude to vi ma renu ha mi taska haɓirde ma metta haɓirde ma metta ko waɗi bo o ɗo yeeso darugal mako ɗo laaro to tatani o wurtani ɓe hokɓe ittinamo e nder ha yeeso mako kanjo waɗi ma tawata kuje fawne man bo to ɗuɗanimo o fawna ha wakkati feere to o wurti ma sa wiya ɗum junju fayin ha kewde man ɗuɗi je hunduko feere je nder gite feere je dow gite feere je les gite feere je tiinde feere je galangal mako ɗo bo feere par fere fere wato do man do bo seto o hosi wakkati do hosi namo wakkati fere ma o wada fere ma do to kay dum fottane mo se o wogga fayinta o wada fere fayinta wato seto o wadi wato makiyaji man ma se je yaadi bellim se o burnata do won kadi o nanata to ka safa se o wurta kadi amma an gorko bo to anasti ba usuru do to dudi man gorko goddo fere ka 5 minutes ma duri yiwgo mako to o wurti bo to borni limse mako ngam gorko ka wala haje nyebbama to a ɓorni limse ma to ɗo repasi to a ɓorni limse ma to a be wakko ɗon to a peñi wakkude ma be hoore ma a waati hifnere ma fuufi urdi ma ni se genon se yaasi nden bo an gorko ɗo kanjo waɗi ma Aisha wiyata o yetti Allah on wato mo tagi worɓe be mboɗirga mabɓe be mboɗirka mabɓe amma Allah bo no wari tagi debbo ɗo bo se o tagi debbo man o naɗisi debbo man se o accini debbo man kankon complete tata voɗugo mako kanjo waɗi an gorko ko a yiwi a wuja nyebbam a fufay urdi to a wurti do wala mo biyata kai ay laral ma furdi yeso ma furdi wala mo biyata amma debbo bo to o yiwi o wujay o wurti wallahi yeso ma bandu ma ko paddo furdi donc ko wadi dole ma ko sete kan ko complete vodugo ma ko do be makiyaji mabbe man do kanjo wadi alara ko ande dabbaji laru gori man do be de dewi man do alara laru asungobri be chofal to buri vodugo laru ande balifu je to buri vodugo Allah tagi gorko do kanko nani ma be vodugo ma gonko a wala haji hunde fere illa ni a to pederi ma juti a helnya wakuri ma to juti a usta
hore ma to gasa ma duri alaba do wontan amma sunan ka gorko wala haje rush rush alaf a wala haje man a wala haje an kan makiyash ma sam andan ka jiton din hannu kure fere wato to atawan to a undoro dabbunde warti laral himbe wato do ma fere bo do yora to do adu mari wakati fere a wujan nyebbam sedda amma sunan ka do ma fu a wala haje man ma ngama ton gorko to sodi nyebbam o timminta ko fandu man ma ton dungu warti ne o acci amma debbo bo to o wummi fajiri o wujan to o yiwi nange o wujan ene non bo to wari walugo bo o wujan atawon debbo to sodani mo nyebbam do to duudi man 2 semaines timmi 2 semaines timmi den bo banni Allah wadi be dole on bo ene munyana be banni man to amma debbo on wato mo timminta nyalo maje mako ha yeso wato darugal do kam holli debbo do ko o merejo ngam ko wadi go kam o latan o dakki do ha sare mako ngam roɓe fere atawon be do laabi ha bandu mabbe amma environnement mabbe bo dum sal to anati saka sare mako poubelle kam ko gal toy pat atawon da po do jodi bingel wadi haaje der man be viday to anati salon mako gal a jodata ma wala hakki dakkari amma bandu mako bo do laabi tan amma debbo fere waton bandu mako do laabi environnement mako do laabi amma debbo o debbo o mo be viata ma hadoro kanko on mo tumde go hako ma hukkan hako ma hukkan lesoma o mojinta lesoma den nyirima mabbe ndata ko aler kam iri robe bannido nyirima mabbe ndata ko aler iri mabbe don to sappa mako wari be yewta do tout et de rien o yajjita ma fande mako en do yite o yajjita ma abadi wartugo o yajjita ma de go wodi ko avino mo o wadi ne bako a warta a do yidi a warta taw hunde man do timmi pado yajjiti ngam dume wakkati mako pado do timmina dum hayeso darugal to dalila ma jono biata ma hado a renta e albaraka ndeno biata iyaka wa shaddada o biata arinta watu ashaddaqa shaddaqa wa hiya kathratul kalam kathiru lahduha maytun qalbuha kathirun kadhibuha tufahatun muhabbatun li ulwi sawtiha yamilu minha zawjaha wan nasi ajma'un biata shaddaqa kan kon mo duudi volde atawon debbo fere duudi volde ha o woni pat dane mako tan ananta ha sare mako wato himbe ha saftamo to wato irin Allah hawri ma to ndego sare haya awoni den Allah wari hawri ma be debbo on goddon do mari irin debbo bannido wato han ma yida jodo go sare man ma gam surutu mako duudi to be bikkoi to be robe en non bo wato gulma ab gulma fu wonan ha mako fasikare fu wonan ha mako den bo tawon irin oro do be viata ma be bima berende mako bo tawon wati gam ha o woni pat no robe duudi han no kure pat dane mako tan ananta to fuddi volte saftata ko suruto on wato se abia wato radio pili wala radio to pili wala an fo ado andi to kuran on tanon branche kan haydo ka saftata ko dikka ma to pili wato radio man daran amma to pili wala be kuran on a branche kam do ka saftata do dilla tan to banni debbo man do woni den irin debbo man do nastanci e fere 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 to awala dun gorko man to wurti ni kanko fo wurti den se to abadi wartugo kanko fo o warta den irin mako don atawata burna fu wala dana julata isai julata isai kuma julata mangariba be isai fuma kuma irin mako don atawata taw kambe kam seto gorko mabbe don kambe kambe julata amma to gorko man wala don kanko wala ko yari mo be julde to a wurti o wurti o do andi wakati wartugo ma o do andi wakati wartugo ma to dalila ma jumon o viata o rentiri ma ashaddaqa e ma debbo fere don kanko fu banni man gorko mako to wurtini kanko fu o wurti gorko man seto badi wartugo den kanko fu o warta den se yendugo se be yecci gorko mako gorko man se warti do telbamo do holinamo dalila wurtugo mako man de gorko man timmi volugo berde mako berde debbo man se metti so biata ay o andi wala mo yecci gorko mako do wurta pat liman hamida kanko ni yecci gorko mako mana wakati man do wodi liman to feron waddi kesum ha fatude man to liman ma don de kanko wala ko gargan ko se wakati julu gotan o yawo jula o warta de o wurti pat o tawon liman man do jodi to se wadi moyo kala de liman wari bangtugo daga ruku ere to pat liman do biya dume sami Allahu liman hamida so ni mo yoy liman man inde ma kon biya ta hamida on de kadi gorko mako warti holini mo telbi mo so wato andi liman hamida on yecci gorko mako yo kanko do wurta na ya jayidare mako yotti na inde ni olo fu andi yo a se ko liman hamida ma bi dum inde liman man on ka se holi kanko ko jangide man ma se o jangai
to dalila majon ka de wi'ata ma hado wato debbo man do dudan volde atawon robe fere don banni ko on der to wato ko der sare mako do sala ko haya to dana dande mako diga der sare ha woni pat anan dande mako to irin do be wi'ata ta bangumo den o wi'ata wa min allawati yajibu al-ibtiadu anhunna aidan al-muhtali'a o wi'dan der robe jehani wato je bi hadata goddo bangugo be fayinta al-muhtali'a التي تختلئ من زوجها او تطلب الطلاق كل حين من غير سبب وبيتا دبون واتو جدابتي تسرغال كلا كون دي بات دنبو ولا سبب هندتو وادي مو بي غوركو ماني واتو او مورا غوركو مان بي هولو بي فولدي دنبو بي تو تيغال ما اون هي ما بو ايتشامي تايجا سيرامي ايرين دبو باني دو النبي صلى الله عليه وسلم بيتا كلا دبون motora ta gorko mako sergal wala sababu to onanata ko makisiri aljanna sakunta ma onasta kisiri aljanna ma onasta to onanata sakunta onasta de bon motora ta gorko mako sergal konde pat imma o wadi ay don gorko man felamo de tanko ka o ida felore so biya gorko man seramo wodi de debbo tora ta gorko mako sergal do ko do mari hujja mako amma to ni sababu wala kam wengam an on wadi aybe dengam gorko ma wor wani masafi a usera ma kam do ka sababu wala to irin ma do ka ananta ko ananta ko wato kisiri aljanna garo be fere bo a tawon tanko kam to hunde wadi ma be ma ko do o wara ura ma volde adon ha gotel kam ko don ha chapan tati adon ha didi kam ko don ha chapan jeego e koda sulhu on ma himbe wari wakudu hakunde mon to wala on man wari wadu go sulhu do o accata ma a volwa ko a voli gotel ni kam ko se o taba hala man tan ha wato walon ma fusafta madilla acca arrangement ma watta ngam ko wadi rutuma ko duudi to irin o do debbon mo dabbiti tasirgal ha gorko mako bila sababu to annabi sallallahu alaihi wasallam biata tanko kam onanata ko kisiri aljanna ma sakunta onasta aljanna man den o biata arenta bo wal mubariya allati tubari wa tubahinu zawjaha bi ahliha wa jinaha arenta debbon bo wato musobitita gorko mako dalilan jainitare mako ko mangam himbe mako ndego wakati on bangi man do ana si difficulty sedda nden fami mako on hebani mako gal imma be hebani mako gal ado huwa imma ha be marbi dalilan ado huwa ha mabbe kuma be hebini ma mota ado lanya si ganan to hunde waji mon ni so bi ah nande adunno a bangi am hadon adunno bujita na baba mon hebini ma mota ado lanya na sinangam baba hebini ma mota man ka duma huwa no jotta na dunno wali hadona wakati awalan kugal hado nabe ma minyal di tanu hado na adu zapati le tan en longueur de journée de tabunda hebi kugal bo yotaka fudi hebu go yotta bo avi avara na fa adu ma bua na banni ko to irin maju kala debbo on wato mo warata dum waja gorko mako dalila dume way dalila fami mako hebi ni gorko mako kugal to be bi do patata bangumo tata bangumo to irin do man bo tawon banni dum kanju wadi be biata ma bangu dede ma dan to awara bangi irin obe do don sako dama an ka awala no on awara bangi dago baba mako mardo den bo kam don hebini mako gal to o do fo dominate kam o dominate gam no o do yiya kan ko buri ma daraja mata on o do yabe buri mon njawdi o buri mon ko dume jin pat den to hunde wati mon ma o hawara ma be fami ma pat o langita o hawara be fami ma pat hunde man sali ma jota ka dilli do fami ma fu o larta fami ma ba fami ma ko alhal bo to bangi debbo do kuma an debbo to bangi gorko do hosu turu dada gorko ma bana dada ma a hosa baba gorko ma bo bana baba ma bani gorko man fu o hosa dada debbo ma ko bana dada ma ko o hosa baba gorko ma ko debbo ma ko fu bana baba ma ko to do kam to respect man don hakkunde mun banni do to do kam hunde man neban amma to nane ma debbo man be fami ma ko be buri fami ma dalila den bo bangal man wadi to an kaseni munyal tan se munyal dan irin man bon on bo atawata debbo man do mo buri ma dalila be fami ma ko buri fami ma dalila ro kanko ba wato do yiya kanko on valliti ma fa kanko do suddina ma asiri na way anon do suddina mo asiri kam den bo to wari burtugo bo wala haje way dungayre ma a sawari on o biyata ma do ma to wari sa on to wari burtugo so biyata min fu mi an ha wayne na o do tora dungayre ma a o do yecca ma on gam tata a warta a taway mo e to yayi ma masin bo sinti kenan wato to a wurti o yeccata ma sai to a warti a tawata mo to warti be bi a dum won kadi ngama bangi ambo sike na mi yata mi dangda be fere visit na wala no an bo awawi ngama do yande go to asendiri be mako bo de go dam mota be hokki ma do habda be man do bo de go be jaftan sike na se munyat
wala na watta nayi kadi to kanjon be biata ma annabi ma biata to bangan a banga dedema ngam dedema do on suddotiron asiri amma to debbo man buri makam a a kai do kam an ka bu itan dikka ma gorko man bura debbo man ngam gorko kam buday man on do wajori amma robe to ni wato debbo man buri ma dalila an gorko ko ma fami ma ko buri fami ma dalila to do kan kam sakko tamato be hokki ma kugal kam on hebini ma kugal kam to dole ma sai amunya do ka ko hebini ma pada do ka sai amunya to dalila ma jono biata amunya wato iyyaka wal bariya wal mubariya dono biata wal akhira arenta bo al akhira wa hiya al fasika allati tu'rafu bil khalil wal khad wa hiya ar rafiqu aw as sahib wa biata arenta bo al akhira nan nabiy sallallahu alaihi wasallam bi al waladu lil firash wa lil akhir al hajar mana debbon dun der tegal se o yahi o hebi o wadi fasikare ha yasi o hallidi be goddo fera yasi o hebi redu o wari o danyi hasare ma to annabi jobi bingel man bingel ma on an gorko e kanko mo jeni de be ma ko man do bo kan kam kayi on wanani mo mana be fidamo be baram nani ma wato mo medin tewgo o jeni kam kam kayi on woni do mako to kanko debbo al akhira de bon fasikijo mo kanko kam o rentay ne da kuma ko to o vaido moto ma kanko o jowan juude mako do balawal moto man man to gargada duudi moto man boto nani beddo bo yaban fren kanko bo sike nan so bedda mo takugo ene non bo to o nasti bus on ko jirgi gorko to wari jodi sera mako man do kanko on ma wato fuddata hala be gorko man ha mabbe sanjotira lamba al halbu dum debbote aado de debbote aado a debbote aado do ay haane ma abunu da be kala ko moji pat en non bo to anastanu to avoisan no man ma sakon tamalta kan duti sharia ngam sharia ka vi ma to debbo ma wal annabi vi debbo on mo nuddini alla be nyalo mari dargal tata o wada jahangal on ti on yallata o wala illa be karam do mako to nde jotta en yofi robe man be do wada voyage fere mabbe kam tata o debbo man ma go to wari nasugo bus man ko jirgi man do hijab ma wada taw hijab ka wala mojare man ma diga o nasta bus man ma mojare ka dun ha jungo sike nan wara joda den genderu ka do fere bo wara joda sera mako en wandi bo habe kan woni o fuddan mo be manore me adda cho bele ka merci ciao c'est un bon parfum oh cette parole là venant d'un homme comme toi ça me va droit au cœur na yi kadi irin maju sike nan ngewta bo se fuddan mo dugo der mota tan hidde ko be yotta destination be sanjotiri lamba ko yari ma ho go lamba gendero adu mari gorko ma jiga to ni debbo do ka warti fasiki jo on tan den bandu mabbe bo dum memotira tan don sabo jo fere jeta ya rasulullah min ka debbo am do walla o yerbata ko jungo worbe kala gorko mel mo pat o yerbata ko jungo mabbe annabi sallallahu alaihi wasallam beta ah kay do ka senduru be mako beta ka amma ba mi do yidimo sanabe beto jogo hunde ma kadi jogo mo sikena to irin ma du to do mari irin debbo bandu anan yo ngam debbo ma fere ga tawon be kala ko mojo pat mo fotti be mako pat o yewti dan be mako debbo debbo ti aro do do dum haram dum haram non na bal kala ko mojo pat a yewti dita ay ko da so bajo gorko ma on wodi limite wodi limite aw dan alri ma vi man me wa daganta ko ma a bertinura be dande debbo ti aro dagata a yewti da a juttina ngewta be mako dagata ko bandi man do to dalila man to goddo do mari irin debbo banni do a tawi yo kanko o wala limite kanko be mojo pat o yewti dan o me man kala ko mojo pat ha mande goddo yewti da be sobajo gorko mako to wonde man janni mabbe rasabe tapotira jungo subhanallahi ay do kam an kam a bangi budare tan irin do katata wondu be mako ngam an fu do andi jotta kam bikko je wurtata hermon kam do kanani o rabba be rabbugo islama kam rabbugo islama kai rabbugo islama ka wala ai to dole on to a bangan a anda ko a bangata gama anda ko adanyata jota kay limti mi do ya jene en limti dum lita dum tinami sappo e didi insha Allah to Allah yari en se jumbare warande en limta ta lutube bo en don tan gam al akhira man do fu bolde don do makon timminai yugo wakati wadon do en darnata hado insha Allah se jumbare warande de do ko nifta dar sire man do Allah sim do hawre number jari e ko no fu walla sim do yafu en marbi amin Allah beddan be ben wala Allah wadon be dalile dalila marbe nyamande Allah ko be dalle no be yobira won be haya Allah ko be dalle no majira ci eji mabbe nyobe amin Allah ko be dama maybe amin Allah yafu be enen bo Allah ko timmode wonde mirabe amin buduje te bay worbe be serabe be ben worbe mabbe may acci bi fat Allah ko be worbe salihien
en non worbe yidi go tewgo man do ballo ko be roobe sali en kambe bu marbe roobe man yidi beddugo ballo ko be dalila beddugo Allah bo kon timmo de wonde subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka.